Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak, ne waɗɗi ma hoor sa wondaani e ngantuuji mum. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak, ne waɗɗi ma hoor sa wondaani e ngantuuji mum. Lewru koorka nanni. Emin cikkiti neɗɗo yiɗa ñanngal, ko yiɗde tan famminde ɓurɗo mum ko jaambaar. Wata wiyami deedirto momo waare nde. Dewgal wona caaxaan, Allah wona seede ɓeyde kadi baraaji ɗe. Ehe, classe. A mara hoore ni? Nde saabi ga mi ronki ga reppeto, voix am ga mi ronki yo accitde. Ala saabi min faamani. A marana e koorka ngonɗa on. An ko mois ji, mois ji, mois ji, mois ji amen nande. Non, il faut mo mi ko koorka ngonmi, mais il faut kadi mi yaha répétition ji, winndu texte uji aɗa anndi. Yeah, ko nice. Bon, ko kay. Pour waɗde tournée ji Fuuta to. Wallahi. Jooke en, feeral en, wowlu men, mais est-ce que ruf awdi en. Wallahi faami sa. Yo an, comment projet ma to njaarta? Ça va, alhamdulillah, bay. Wallahi sa minen mbaɗde hen tan gayen. Duggna fi, jarna fi, awa fam. Eyi, ko noon, affaire des fois. J'espère ma wonno, inchallah. No wuli quoi, trop vraiment. Hannde ina wayni? Oh. Min kay sa wi so wonaa tan miije. Classe. Waɗa ko waɗata ko Hammadal heewi waɗde ko. O rastono won woyata ke nattooɓe. Ko nattooɓe arɗo ɗo ɗum ɗo de. A min won mo mboɗo yiɗo gayni gon ñande mi ciwno ko suwo ɓorna wuttini. Nde ruwi ɗon ko neɗɗo won ɗon. Ah, balɗe sa wi ɗo kam boy. N'importe quoi, yiya sa wi. Les comportement ji hamir mi wayno concert ni tan. Yeah. Wayno concert ma waɗen joge o. Yeah. N'importe quoi ma yiya, ma yiya. Ça va? Eyi, vraiment. Nice, nice. Donc, plaisir jaarata. Ko waɗi sa wi min kay joni. Kono rap. Laws nan toon min puɗɗi, machallah. Mais min kay reedu wawa e haalde affaire o. So ɗum ɗon, min pour ma suusi koorka neɗɗo. Ganam suusi koorka, min kay koorka. Ar mbaɗen freestyle. Ah, wona, min gañotta o, walla? Mbimi kadi. Ah. Min koori aɗa wiye freestyle. Ii. Ke Fazi Ndione. Ar mbaɗen freestyle kadi. Eyi, ok, tara ɓuri kam doole tan Fazi Ndione. Tranquille. Aɗa ƴeewa rap charme kolo hokka suul. A yiɗa tew ma har mo hokka zinaji yul. A mofti har ma, ok, debbo cool. Ko janna ɓuri ni mi lambo keso pool. Attends, je termine, vague mo hew ko elmin, may deed bewnim, min ko cash fennim, billahi hawnim, life ko lawol rewnim, ko big sewnim, mi roi monde ko min. Yeah. Wa dara yiɗi wonde star, ɗo mi wa jaɓɓande hen var. Yeah. E jooɗo de no jolle kar. Yeah. Jarama entourage kanum dañƴi par. Ok, ah. Yo. Volume 5 dispo, RV Anilaani, yeah. Rappeur mo ala repos, son mo Mauritanie, ko Allah woni dokko watta ko Mauritanie. Wadde gaño fofto suturi yo ɓurane maani. Añɓe ne keewi kono yiɗɓe pamɗani. Jiɗa no beewi firti yidde weeɓaani. Chaque jour mboɗo essaye yimde ko tun waani. Mais kerma wi ko échec, caɗeele fullaani. O wi ko riyal bakkata so mandilaani. Hoto hat hoore ma ñamde yande tawa hoorande ala. Humtuɗa ko hoore ma na tinani. Jokkudem ko toddakima ine bonna ñalawma ma sabu gite ma ne koor. Noppi ma kamɓe ɗemngal ma wadde tedde ma mum ene koor. Korminde mi nayi. Nana mi babam du jamme ñalawma. Hay so mi yehi okkon wawata janngude. Min ni gil oɗo gadduɗo sukar korka. Babam rewe mum girgirde mi famani. Yo Allah ittanam ni e Allah. Somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma. Ne waddi ma hota wondane gantuji mo. Naflu ganni yoɗa. Innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyde baraji ma. Shahru Ramadan. Hitande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamde yerde tawa hoorande ala.